Fate oto seydi, par exemple, ngonda e neɗɗo a ɓoyta neɗɗo, neɗɗo tikkan ma dal. Yen jiiɗa welnude hakkunde mon, walla jiiɗa artirde mo. Eyi, sa windi, eyi, 131, 132, 133, 134, eyi, 135 oto woni ɗo. Ɗon mbatta Assamadu. Eyi, guddita sa ɗo, mbaɗa toon innde makko kanko mbo cokolɗa o. Innde makko wona toon. Eyi, so paari continue khatimo, eyi. Mbinda qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakul lahu kufuwan ahad, Jibril, Mikail, Asrafil, Azrail. Ko ɗum wonata sera oto, sera musallas o. So paari loota ɗum, mbaɗa ɗum aye. Eyi, loota ɗum. Loota ɗum, mbaɗa ɗum aye, so paari, ƴetta ɗum, pasna ɗum ha fas. Tellina, gacca ha ɓuuɓ, loota ɗum gotol. Ƴeewan Allah waɗata, inchallahu rabbi. Oɗo noon ko Ummu Moussa woni ɗo hete. Eyi, aɗa Ummu Moussa ne heewi façon ngaji. Ñawre Ummu Moussa mbaɗa fayida. Wallahi, mbo liggoto min fewte, machallah, ko gaddo haalis no feewi, no feewi, no feewi, no feewi. Ɓuri yiɗen noon, saɗa liggo mo gacca ha lewru ndu daro. Ko balɗe 11 liggo dam dartina. Ceerno, wallahi lazim, ma tam haalis mo ganduɗa a meeɗa ɗum yiide aduna ma. Eyi, mbatta salam jamma fof kadi mbaɗa ɗum. Mais a woppata lewru ndu daro noon. Heewani waɗani. Mbatta ko bismillahi zil jalali wal ikram, laabi 100. Mbaɗa ya rabbana bi jahi haulai kun mustajibu, laabi 10. Mbaɗa yuhanidu bintu luway, halba'u bintu raghba'u, shuqabidu hayyanu. Mbaɗa ɗum 742. Ay, gasi. Sa gayni ɗum ɗo noon, pawa hen duwawu, duwawu nan less. Woni bismillahi rahmani rahim. Allahumma inni as'aluka bi haqqi hazihi al asma an tarzuqani min ladunka al mala kathiran allati la faqra ba'dahu abadan. Lawol gotol. Heewani waɗani. Allah seedi ko Ummu Moussa haqiqa, haqiqa, haqiqa woni ɗo hete. Eyi, gaddo haalis no feewi, no feewi, no feewi. Gueɗe gongel kala mo ganduɗa o, awro ma ina famɗi, jafɗon e konngol ngol. Kala mo ganduɗa awro tokos jogui, jiiɗa awro mawna. Eyi, so welama joni, kala nde pinda suba foof, ƴakka laaji ɗiɗi, walla salam kala garɗa e ɗanade jamma foof, ƴakka laaji ɗiɗi. Salam kadi mbaɗa noon suba keke keke. Ceerno ƴeewa ɗon hay sinno tan hedde yontere ƴeewa. A yawata de, inchallah, ma te affaire wona koye teddude. Allah seedi, waɗi fayida no feewi, no feewi, no feewi. Woni ko ƴettata curkinat ɗum. Eyi, woni curkinat ɗum, ur hen, ur hen, ngoragu mumen. Eyi, mbaɗ ɗum tan comme genre oɗo gaska tan. Eyi, ƴetta oɗo nana toon. Walla woni ko ƴetta ko koppu. Salam, mbaɗa hen, jeyngol walla comme genre poto oɗo tan, poto kafe. A nani? Mbaɗa hen, ƴulɓe, e ƴetta laaja, sinno ko laaji ma goto tan, cetta ɗum, cetta ɗum, mbaɗa ɗum e nder poto, e jomum timni hen ngoragu mum. Ine mawni ɗum de, ine mawni ɗum no feewi boom.